ya an koɗa amen ya an koɗa amen ahmad li eɓe gonduɗa a aray amen a ari e amen a tawi minen goni hoɓɓe an woni joom galle ko an tigi woni joom galle mbiɓe on bisimilla ɓe mbiyo on bisimilla ko heddi ko noon fonnomi haalde ko o fonno haalde ko ceerno alfaali fonno haalde ko ceerno alfaali fonno haalde ko ha bandiraɓe woɓɓe arde ɗo ko fonno haalde ko daña haalde hen min kam haalam ka kanko haalam ko ka mi watte ceerno alpha o watti ɗum e jungo ceerno alpha ɗum jinnaɓe ma gurduno hande ɗo ɗo kaleten hande ɗo kaleten ɗo galle bammakko ɗo galle bamma ɗo ko duɗal woni ɗon hunde e ñanganaɓe enen jokka ɗon nan ɗon jokka caggal galle ma ɗo galle janka o caggal galle mon ɗo galle jankaɗo ngal ɗon duɗal ɗon min pamɗi ko ɗon dey ɓe pamɗi e nder galle mon he kuro mayram babali ko bani amen debbo baniɓe debbo onon mbiyata jayid kono bisimilla ma ceerno ahmad bisimilla ma no fewi bisimilla ma ha jeeri bisimilla ma kono tata ko ɗo nanguɗa so tawi kam koye qur'ana jaguɗa inchallahu aɗa heewi yaadiɓe so tawi neɗɗo wona fasik billahi ma yaadema min de gila kalanami ɗum kanko gila o haalana ɗum konngol ngol ummirima ko pete garmi tawmi ɗum ɗo e galle o ari o tawi ɗum ɗo e galle o ɗiɗi mi ɓeydima nangude men o ɓeydima nangude kanko kam kadi ko ɗum nangunomi kadi ko ɗum o jagguno alhamdulillahi rabbil alamin an ceerno Mamadou Ly yo Allah yettini jiɗɗa yettade ɗo ceerno Amadou Ly am an ɗo gonɗa ɗo ka pellude diine ummanade alqur'an gonga de min janggani jaafoɗon toroɓe ɓe min joddi ɓe noon ala fof janngude tabbat yada tabba ma foɗen goppan gawlon men hen goto fof ni yiye min beltima noon min beltima e garangal ma ngal min mbima kadi bisimilla yo Allah nawe hoore yo Allah haɗane ferguitere sago guiɗo e sago gaño yo Allah rokken sago ma an noon Yousufam a sofnani de min jetti Allah min jettani on Allah ñalawma hande o ndeɗo jonde noon mboɗo sikki yaltinta ko liggeyaji ɗiɗɗi foof ko onon moƴƴuɓe liggani ɗon Allah e moƴƴere moom Allah yoɓi on moƴƴere e kanko oɗo jiyaɗo Allah président Amadou Ly ko liggi e moƴƴere Allah yoɓi mo ndeɗo moƴƴere te tawno heure mo garɗeno président eɗen mbawno tawde ɗo sukaɓe tokosɓe wiye hiiri mawɓe nattoyi anduɓe mawɓe fuutankoɓe banggue gorol e banggue dewol foof no andi ko alhamdoulillahi rabbil alamin ko rewoɓe Allah wona waktuji so jonti cohli tan ko koye mumen kono so tawi en gummima to gummiɗen to en gari en tawi ɓe jooɗi eɓe pada en ɗum mbaweten tan ko yettirde ɗum Allah wona doole noon kono noon ko moƴƴere Allah e yurmede mum fimde mum oɗo tourné guila o fuɗɗimo kala galle momin naati e nder Fouta tawata ko ceernajo imma ko baɗanɗomo kamilaji ha paari ina faadi o ara waɗa hadmu o imma o yetto o wiya cumben kamilaji ɗi ɗum woni fimde nde wadde qur'ana ɓernde mum ko ɗo e Fouta woni o wi joni noon min kado am sarite am e Fouta ko nawde toon concours alqur'ana te ko mbaɗanmi hen ko aussi mi ƴewata ɗum mi muɓɓat guitam mi waɗa hen par ce que ko yidde mi ñamtude Fouta ñantira fuutankoɓe ko fuutankoɓe jiiɗi woni alqur'anul karim bandiraɓe mi salmini on goto moɗon kala e inde mum e yettore muɗum min mbaɗi hen groupe goto min guinniri ɗum musabaqatul qur'an akiri min jeehi noon nde wonno anni o wonno ko darnude musabaqa o e nder reedu Fouta tuggandema donc département Podor o ha min nanni hen ni Bakel ɗum addani ɗum wonde 60 commune sa ƴetti ko mbiyeten Fouta meɗen go tan woni Podor e région de Matam o ɗon ko 4 fotno wonde kono sa fawi hen 12 ɗi Bakel ɗi woni 60.
nde min mbaɗi ɗum nde min puɗɗi faggoyade yimɓe oɗo musidɗo jooɗiɗo ɗo henne ceerno Mouhammad Samba Diallo ene jeeya Ndendori ko almudo e hen bangue walla ko almudo avant tout emin gonde e pelle emin gonde e dente emin gonde e golle goɗɗe nde miijo ngo arani kam wadde musabaka o omo jeeya mbeɗa sikkini ko kanko giɗimi haaldude hen wona hay omo jeeya ko kanko tigi woni neɗɗo mo giɗimi haaldude fatude musabaka o wiide wonde miijo ene addanimi wadde nangamo addi ɗum noon ko won wutte goɗɗo mo jogimi ko wutte yimɓe ɓeɗo mbiyata politicien ɓeɗo mbiyata homme politique goto foof innirta ɗum kono wela ko wutte dawrugol min gona politicien ji sabu sa ƴeewi ko wiyete politicien e diwan meɗen ko walla e nder leydi ndi ko sifa mo jogui o min ngala ɗum sabu sifa mo jogui o ko yimɓe ɓe ganduɗa hen ko wonɓe parti ji ene ɓooyi hen guila ngene goni potton keccon ene goni hen ene ndewa hen ene doga hen ene ngabba hen ene mbadda hen ha nde Allah yettinta ɗumen e won ɗon niveau minen min ndewani ɗum ɗon maraw kay ko kiram amen e yidde amen yo Sénégal ɓamto tagi min ƴewde darade e ƴewtindade e wiide wonde aha emin cikki wonde haqqille mo Allah resnimin o emin poti wawde naftorade ɗum ngam o nafa leydi ndi fof walla leñol ngol fof sabu wonko Allah waɗata e ma an e hoore ma aɗa tina wonko Allah waɗe ma aɗa anda tigi rigui ne kadi ɗum ɗo Allah waɗirani ɗum e ma pour haaɗa e ma sa hanni ɗum e ma ka haaside sa hanni ɗum e ma a gollani ko ponnoɗa gollude ko e fannuji kala noon hande minen sene fondeteno ɗo banggal jangde so tawi ko jangde tubakore wiyete banggal ngal min jaari ngal komin hafidul Qur'an en hen wona e deftere nde min jaari wonko min jangi hen seeɗa noon ceerno Alpha a haali ɗum ɗo hen a inni ɗo babam tokaram mbiɗa ɗum ɗo henne holliri tan wonande wonduɓe yam hanki ɓe ɓawde min darima Louga to galle tokaram ɗo henne woni Amadou Houley mo mbiɗa o Amadou Samba Diallo mi ari seeɗa Fouta min hooram mi jangi ɗo henne classe am CE2 mi waɗi ɗum ɗo henne so haali kam omo foti haaldemi sabu koye juuɗe makko min jibina ko kanko nehi min seeɗa momin gande e Qur'an o Allah rewni ɗum koye juuɗe makko sabu babam hanki o haali ɗum on nani onon fof o wi kanko e babam ɓe guinnodirtuno ko mon autre moi-même c'est à dire goɗɗo on so wi goɗɗo on nanga gala e mabɓe jiɗo goɗɗo on nangirta ko hoore mum yi ɗon way kono mi yiya Mamadou Samba ni o wi ɗum e hema Mamadou wiyamo e hema am sabu ko nanguɗo ko kanko woni min woni kanko ɗum hanki babam Amadou haali ɗum donc ko weltare tigui rigui somi ari ɗo henne mi nana wonde sabu ɗum o haalnani kam ɗum o waɗi noon ko jignaɗo waɗa sabu jignaɗo sa yiiɗi ɓesguma kala saaha kala neɗɗo moƴƴo mo ganduɗa a haalantu ɗum duwono ɗum wona mi haali hanki minen komin yimɓe ɓe ganduɗa ceerno min cuuɗata hanki amen min kersani hanki amen sabu emin nangi ene jeeya e neɗɗagal jabde ko Allah waɗanma ko e jabde ko Allah watma ko e dendagal gurnam ma wona ƴeewa tan hande ko Allah resuma hande ko martaba mo Allah hokkuma hande o jiɗa ya ƴeewre sababu nde martaba mo joguiɗa hande o tan ka haɗa ɗon e ko weltare tigui rigui tawde ɗo henne waɓini henne arde kadi e galle liiduɓe wona kadi galle enɗam ɗum ko weltare tigui rigui kanko ceerno Youssouf nde darnumi oɗo programme nde mbimami kaldum hen e Mamadou min puɗɗi yañude ɗum min mbaɗi fedde nde koye nder nden ɗon fedde ngal ɗon dental ko ɗo no ƴetti numéro am o noddi kam less d'abord o adi ko wadde mi encouragé wiide mo jokku golle ngal ɗo jaɓɓal ngal jaɓɓuɗa ko jaɓɓal moƴƴal kala dental ngal jiiɗa so yimɓe ne jewtida par ce que hunde feere sene fewi mbeɗa jogui hen miijam kono mi arti kadi kollinɓeɓe ɗum mbimeɓe min mi ruttima mi woni caggal moɗon mi ferguitta on ɓawde ko gueɗel almuɓe gandalam yarani toon so tawi ko organisation gandalam en yaari hen kono wonko ganduɗa henne ko onon mbawi yewtidde ɗum ha para d' abord nde puɗɗen wawde jokkude golle ɗe donc ƴettumi gueɗe ɗe foof pammi juuɗe mabɓe ala kulli haal goto foof ene jogui yiyande muɗum
donc jewte ɗe ene mbawi hen saji luural ene wawi wadde seeɗa kono woodi kalnoɗo ɗum e seede Allah woodi kalnoɗo ɗum e nder dental ngal o wi ko moƴƴato ko ma luura seeɗa nde wawa moƴƴude so tawi waɗama tan goto foof en wiye eyyi ma woni wona haaju yimɓeɓe ma woni wondal ko foti jogori ñawoyde hen kono so tawi ene haale goto foof en yiiɗi addude hen feere ɓurde fewde nde te ɗen ɗon peeje foof wona peeje jaadude kono hen sahaju ɗiɗo jaade ɗiɗo mbasa yaadude ɗum ko moƴƴere Allah omo jeeya noon e yimɓe ɓe ganduɗa henne ene noddanno kam pour tottudemi conseil aji ɗum neɗɗo mo yiɗama waɗantama ɗum ceerno mi wiyama taw mbaɗa ara gollere donc o waɗi ɗum ko saabi Allah enera ɗum yiddemo yo programme o feew sababu nde yiddemo alquranul karim ko ɗum firti sabu ko ɗum rendini min toon somin gari ɗo hen hande min jaɓɓorama no min jaɓɓorani min tawi ɗo hen yimɓeɓe min tawi ɗo henne ɓe haaluji pewɗi moƴƴi kaalaɗi ɗo hen min mbawi tan kono Abou wini wiide alhamdulillahi rabbil alamin Allah yo Allah jaaba ko duwa ɗo ko foof yo Allah jaaba ko duwa ɗo ko foof yo Allah jaaba ko duwa ɗo ko foof min ngari noon komin gone lappol ngol ene waɗi sababuji ɗiɗi sababu gardiɗo e keeriɗo ko musabaqatul Qur'an kalteɗo sabu ko kanko darna o fuɗɗama ene wiya wonde final ene jogori waɗede ñande 17 nduɗo leru woni samedi garowo o so Allah haaji amin kono ɓawde gila nanme e dawrugol bandiraɓe meɗen ene jiiɗi yiidemi sabu ko dariɓe lang pour wallude en e ko gonɗen e dow muɗum ko nde puɗɗiɗen nde puɗɗoriɗen ɗum ko Keur Massar Dakar politique ko d'abord yo yimɓe jiiɗe ɓe ganduma ɓe jiiɗa daranade ma kala ko cuuɗɗa ɓe jaada hen e ma ko kamɓe giɗi darade walludemi ha ɗum addi fodde 16 mo candidat ji e mairie ji amen to henne 16 mo candidat Allah waɗi min gari deuxiéme ala ko yewi askan wi goto daɗi min toon nde min jii ɗum nde noon min mbi aha ɗum ɗo hen wadde wasata ko kalaten ko won moƴƴere wonde hen sabu komin liggi ko koye lebbi 6 min liggi ɗum hay parti politique goto min jaaran mi haali ɗum min gona politicien ji so tawi tan politicien ɓetirte koye holon parti gonɗa holno foti duuɓi mbaɗɗa hen ɗum kay min awa wiide wonde komin politicien ji sabu natɗo hen juin 2021 oɗo hen ne ɗuuɗo juin mo ganduɗen wona 2 ans e nder ko natɗen hen ko jaaɗen élection jaaruɗen ko koye meɗen hay goto wallani en hen so wona Allah donc ɗum kam en mbawa innirde koyen politicien kono do joni min mbiya joni to galle mo gonɗen hayre o gal Cheikh Mamadou Zaine o wi wonde politique ko hunde moƴƴere way kono sawru ni tan e ndu fawa ɗo hen sa felliti aɗa ƴetta ndu ƴeewa hutorade ɗum no hani hutorede ni sa acci ɗum ɗon mbiɗa an a memata nduɗo sawru kangaɗo goto en wawi ummato hen ƴetta sawru ndu hocca ɗum ene fima taw haydara wawa hen minen noon min jaɓata joɗade e leydi amen seede Allah emin jeeɓa woɗɓe ene kocca sawru ndu ene mbaɗa hen ko weela saabu koɓe mbaɗata ko ene bonnana en enen kala o haali ɗum ɗo hen e sifa mo haalano won yerugu mo tottiɗo hen wiide wonde ceerno wi ɓiyum yeehi safraka sababu nde wiya e wona élève cukaɗa ɗum ko haala te haaɗani ɗon tan won goɗɗum e goɗɗum encore une fois ko ganduɗa henne ene gasata ɓawde noon wona haala politique addi min ɗo henne mi yaññotako hen ko wiide on tan ɗiɗo wutteji ɗiɗi emin jogui ɗum emin jogui wutteji goɗɗi saabu komin entrepreneur uji emin jogui galleji golloɗe emin mbaɗa goɗɗum e goɗɗum kono ko ɗiɗo ɗiɗi woni ɗimin naatiri Fouta hande yiddede yettade yimɓeɓe haaldude e mabɓe ittodirde e mabɓe kumpa ɓe ganda min gandaɓe ɓe jiiya min jiiyaɓe min ganda ko woni goƴa mabɓe ɓe ganda ko woni jaɓɓal amen ɗum saabi emin e lappol tan hande ko ɗo min mbaali janggo so Allah haaji ko ha Wourossogui wutte goɗɗo o comme no min mbi woni ko on woni wutte tigi rigui o noon ko wadde feere no min darori e no min juɓɓiniri golle puɗɗaɗe ɗe fatude e musabaqatul Qur'an o emin nodde hen noon kala neɗɗo bawɗo tawede ɗum sabu ko ma hokke doole
wasata won nanɓe ɗum garani hen ene nangi ɗum ɗo henne ko kecce jogorani yaade ƴiwi jeeri fati walo oɗon gandi no programme uji meɗen mbayata fof nani hen kono oɗo henne programme ala ko tagi bin umminde ɗum so wona hirande fuutankoɓe mi wi wonde so tawi eɗen jiiɗi fewnude leydi ndi koma ganden seɗen jiiɗi andude koma janggen donc il faut absolument que oɗo programme o ñiiɓa ko ɗum woni anniya amen o waɗe hikka eno wawi gasirde fof alhamdulillahi rabbil alamin no fuɗɗori ni emin jogui hen jorto moƴƴo so Allah walli en o gasi no jiiɗiɗen ni caggal ɗum noon ma en jooɗo jewtiden hen ƴeewen holko jangguɗen eko keɓɗen wadde ko holko feewi hen holko oñi hen holko mbawɗen oncude e fewnidde hen gummona ɗum law kadi pour ƴewde parande mo garoyo mo wuuri o so Allah jaaɓi guilay joni min ɗum woni anniya mo joguimi hande pour hollude on tan oɗo programme ala haydara ko yaadi e affaire politique o yaadi d' abord koye kiram o yaadi koye yiɗande Fouta mi haali ɗum nane mi ɗafto ɗum ɗo henne wonko Abou haali hen seeɗa joni wiide wonde mi wawa joɗade mbaɗa yeeɓa ene haala ɓurana e nder Sénégal mbaɗi yiya concours aji ene yaltine mi yiyata hen Fouta jogo hen place mo foti jogade hen o saabu so tawi duuɗe ɗe foof gummaki ɗo henne ne soɓe so seeɗan ɓe gummaki ɗo henne ɓe gaari janggude ɗo henne ko ɓuuri hen hewde emi haali sifa nane mbimi wonde guila min puɗɗi ha joni kala neɗɗo mo kawruɗa konngol muɗum ko alquran tan ɗo e Fouta o komin naati hen ko kala mo kalduɗa mbiyam ko neɗɗo mo ganduɗa hen kala mo jiiɗa ene yaaha ko so fuɗɗima haalde tan ko qur'ana haalata c'est à dire que ko hunde nde ganduɗa hen c'est basique ɗo henne quoi goto foof ene wawi ɗum wona a yiyata ɗum Dakar ceerno wadde holko heddi maro heddi ko hirjinde sukaɓeɓe e findindeɓe e ngal ɗon on ɗon banggue mbete eɓe mbawa fewjande ɗum parande ɗum e nanude ɗum e programme mabɓe jignaɓe ɓe mbatta hen haqqille ceeranɓe ɓe mbatta hen haqqille almuɓe ɓe ne mbatta hen haqqille so ɗum waɗi tan a yiyat hankanti ko comme no minen no min mbatta ɗum e jangdeji amen français ni sa yeehi ha yiiɗi hunde tan hay goto fortatama hen ko an janggante hoorema ko an ni yahata aɗa yiiɗoyo ko hay goto namdakima yawat ɗum noon ballodiren e oɗo programme ko programme mo ganduɗa henne min ene tiiɗi ɗo am ɗo henne te Allah ne andi nde ƴettumomi de mi yaha ha to ceerno men ceerno Amadou Tidiane kalanmi ɗum nden omo waɗi Dakar omo woni Bob jaami ceerno Siraji ene nantina inde Moussa Bako ko ceerno Siraji guiɗimi nande ene haala ɗum saabu mbimomi ko kawguel ceerno Siraji ene nantinamo haalini wi ko Moussa o wi o yiiɗi ko wadde Moussa Bakatul Qur'an ceerno Siraji fawti hen wi kam aha hoto mbaɗire ɗum politique mbaɗi sifti tan jaabimi ceerno Siraji mbiyomi en mbaɗani ɗum politique kono président Macky Sall nan ɗo henne wona o ƴettani kalisaji omo waɗa ɗum e jumaji emo fewnita hay enen en beltima e juma meɗen mo waɗani en woodi ko waɗi hen ɗum wona wadde politique kala dariɗo ene haɓano diine o min pour min koye jihad gonɗa ceerno ene moƴƴi ha maayi ko nden yiyande jum joguimi hen min mbaɗirta ɗum politique kono ko jihad min goni minen ne e façon amen min mbawa dursitade deftere nde kono kay min mbawi barkinonade ko janggoton ko saabu son janggi sababu nde won programme mo min mbaɗi son dañi hen 100 wasata min dañi hen 10 so min mbaɗi ɗum duuɓi sappo so ɓoyi min daña 100 wona wadde son ɓenni tan min ɓennat so Allah jaaɓi probléme o fof ko taccude sirato noon ɓe ene ñangui ene mbawi ene kumpiti ene jogui mataw sirruji ɗi min ngala par ce que baɗadi kam wona x y z momin jangui o jogori taccinde min to min goni ɗo ɗum kam yahata ɗum ɗon wadde komi min puntodira e moɗon donc pour wiide on tan ko ballodiral sen mbaddi junggo e fandu ene gasa ɓamtare nde jiɗɗen pour Fouta nde ara won yiyande mawde noon nde min jogui e Fouta mi haali ɗum mi haalti ɗum mbimi min so mbaɗa nana pétrole et gaz e Sénégal min ɗum noon wona goƴam yo arda jaam kono wona ɗum woni goƴam aɗa ko woni goƴam mi wawa jabde mi wona e leydi ndi ganduɗa henne mbaɗa jogui maayo ene ummi guila Dagara ene yeehi ha Bakel mbaɗa jogui leyɗele woni 320 000 hectares mbaɗa jaggi on ɗon diwan kañum fotno wonde fawru leydi ndi hay goto waɗani ɗum min ene woni goƴam holno mbaɗanmi ha ndemaka wona ndemaka ganduɗa henne ene wawi nafde leydi ndi tigui rigui so nafi leydi ndi tan sukaɓeɓe
mi haali ɗum nane wona yimɓe fof mo wawi wonde seeranɓe noon wawa gasata wona jannguɗo fof wonte ceerno mawɗo ɗum wonata Allah hokkan ɗum yimɓe fof ko pour wiide tan sukaɓe ɓen ɗon janngoɓe ɓe il faut jironoɗen ɓe goɗɗum koɓe mbawi wadde ko noon ko wadde feere dañen galleji gollorɗe ɗe ganduɗa hen enen darna ene yaaha e ko cohluɗen ko ndemen ko guurden ko ndematen ko kono gande kam wonde vraiment minen min gummi tan ko hokkodirde moɗon juuɗe e wallodirde e moɗon pour gaynude e kala ko ganduɗa hen ene ɓamta Fouta o ene ɓamta Sénégal o min gonani e leñam leññagu noon kono ene tawi wonde Allah waɗi ko ɗo min jeeya wonko min jogui e gandal wonko min jogui e yiyande somin dañi bandiraɓe amen ene ballodira amen pour que min kolla Sénégal naɓe ko min jiiɗi wadde ko mbeɗa sikki min doganto ɗum ko ɗum addi emin kaala Fouta o sinno ko woni Fouta ko wonno ko Kaolack mamin kaal ɗum kono maayo ngo wona Kaolack woni noon ko ɗo ngo woni donc mi wawa wiide jehen mbaɗoyen programme o Kaolack donc Allah jarama on jarama aɗon ñaaga yafuyo encore une fois no fewi ceerno Youssouf min jettima min jarima vraiment eno jaɓɓiɗa min ni Allah jarama yo Allah yoɓe moƴƴere